oɗon gacca hakki sago Allah sagoji men ko neɗɗo kala ko waɗanno e nder gurdam adna poɗɗa yettude hen ko Allah e nulaɗo muɗum pawta hen jinnaɓe. Eɗen jooɗi hande e nder Kolda région men e nder suudu studio Faya eɗen pewna bandaji men e inde Alhaji Jali Sana Seydi kañum e giɗo makko o woni Alhaji Mamadou Aliou Diengui Bambaɗo ko jooɗi noon e jonde nde ko taniraɓe Alhaji Jali Sana Seydi ɓiɓɓe Aliou Sana Seydi e waɗiraɓe mon min Moussa Bambaɗo mbeɗo jaggi e daaɗe jewte am e daaɗe guitaruji e daaɗe ñañeji am moƴƴo Habibatu Seydi e Korka Balde mbaɗo wondi e ɓinguel Aliou Sana Seydi o woni Anta Seydi moƴƴo Aliou Sana o e Kadiatou Kande mbaɗo wondi e miñiraguel am ko denɗirawo am o woni Demba Seydi ombo jaggi e daaɗe kolliɗe hoddudu nanton e ndu hacca Pular on ko moƴƴo Aliou Sana siwelima aɗa wawi wiide Samba Seydi e Yaya Baalo ko ɓe ŋeñɓe tato won ko jooɗi e jonde nde mbiɗen pewtodiri e jaɓar gorko mbiyeteɗo Faya Bonde eyyi eɗen jooɗi e ñalngu talata hande français wi ko mardi 30 octobre 10e mois 2018 eyyi Pular noon eɗa wiya ɗum talata balɗe 30 e lewru etendu octobre hitande buluuje 2016 eyyi gartan e groupe mbiyeteɗo WhatsApp studio Faya Bondu joɗaniɓen e nder leydi Europe ha e Afrique en mbaɗi salamu e mabɓe en jetti Allah e nulaɗo muɗum en jetti seeremɓe meɗen e sirfaɓe meɗen e waliyaɓe men e nder leydi Afrique ha e leydi Europe wonno adna wurde bona mayde bona e koko saabi ndeɗo tuggere ko Alhaji Jali Sana Seydi o muri jamɗe murti wonkuji huli gacce suusi ngaccal o lelima lakara inde de eɗe heddi e nder saram adna min mbi ko wali yeehi e Anta Seydi daaɗe ma beeli yooɗi feewi Alhaji Mamadou Aliou Diengui Bambaɗo e min mbi a wulñi yaafo yarlo min mbi a wulñi yaafo yarlo Aliou Sana Seydi e baɗirawo ma e ɓikkoñ ma eɗen pewna bandaji ko kañum woni ko saabi ɗiɗo kolli e ñañeji e guitaruji on woni Aliou Sana Seydi deke kala ko o torino Allah Allah jaɓani ɗum eyyi musidal men julɓe kanko Alhaji Jali Sana Seydi resanno en ko rewɓe tato homo woni on wiyete Hawa si welima mbi'a mamare si en gimmima e golle Hawa gareten golle Maymuna si en gimmima e golle Maymuna garen e golle o woni Ansata on mo wi'anno ñale wese ndeke adna ko cinéma tan kala ko zuwaka ɗum film mum yaltata
on torama yaafuya on torama jarnoɗon eyyi Fuladu to ha leydi Europe on torama yaafuya jarnoɗon ndesan mi noddiɗo ko giɗo am o woni Big Sap ndesan kanko Big Sap kañum mbiyammi gorko beso ngari belɗo ƴiƴam e mbo tawtora e groupe he Studio Faya eyyi jooɗiɓe Afrique ha e leydi Europe en calmini fulɓe Gambie e fulɓe Sénégal e fulɓe Guinée Bissau e fulɓe Niger e fulɓe Congo en calmini fulɓe e nder leydi Guinée Conakry ala mo gaccuɗen